Tawno Allah wiino mo, "Kuntu kanzan lam u'raf." Min woni ne konngol ngalu ngu anndanooka. Ɗum woni nuqtatul fardaniyati oɗo. On waɗɗo présente, "Kuntu kanzan lam u'raf. Fa ahbabtu," Ceerno men Seydi El Hadj Mouhamadou ibn Saïd, omo haala ɗo oɗo, haa'ul hubbi oɗo. No yartiri e haa'ul ahmadiyati, haa o dartoyi e wonde alhamdulillahi denndaangal huunde, huunde ko Ahmad. No woniri Ahmad, no yettiri Allah, kadi no daasori kadi e nder Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Madina Gunaas noorɗi haa wiyaama, nanande e Faasi Cheikh bi Saïdu. Madina Gunaas noorɗi haa wiyaama, nanande e Faasi Cheikh bi Saïdu. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا سعيد. Madina Gunaas noorɗi haa wiyaama, nanande Faasi Cheikh bi Saïdu. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. Yo joomen ɓeydu towal ma Habiba, e nguurndam ma Muhammadu bi Saïdu. تعالى الله ربي ذي المجيد، محمد بسعيد. Yo joomen ɓeydu towal ma Habiba, e nguurndam ma Muhammadu bi Saïdu. Yo joomen ɓeydu towal ma Habiba, e nguurndam ma Muhammadu bi Saïdu. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. تعالى الله ربي بالمجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. Wallaay yo joomen ɓeydu towal ma Habiba, e nguurndam ma Muhammadu bi Saïdu. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. Wallaay jokollo daneejo, terɗe daneejo, ɓerɗe manaaɗo yiɗeede Allah ko bi Saïdu. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بسعيد. Wallaay. المجيد يزيد كرامة شيخا به. Wallahi o alhajjijo alimu kulli fannin, wiyaaɗo Muhammadin najli Saidu. تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرامة شيخا به. Wallahi so neɗɗo yiima ma nani haala maɗa, o anndat ma yo faydu ko ɓi Saidu. تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرامة شيخا به سعيد. Wallahi gila golleeji maɗa e haala maɗa, siraɗal mustaqiman bi Saidu. تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرامة شيخا به سعيد. Wallahi gila Ndakaaru a yotte Sawakil, ne yarde haala shaykhan bi Saidu. تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرامة شيخا به سعيد. Wallahi ne haali ɓe yardo yo sabi goonga jiɗɗa, mi honoraki mangu joomam bi Saidu. الله ربي ذي المجيد يزيد كرامة شيخا به سعيد. Wallahi kitaballahi ayatul Qur'an, hadisu Nulaaɗo huftiri bi Saidu. تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرامة شيخا به سعيد. Wallahi so Allah na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, jiya ɓuraaɗo shaykhan bi Saidu. الله ربي Kasamasi, يا برهان شيخا به سعيد. A so Allah na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, jiya ɓuraaɗo shaykhan bi Saidu. So Allah na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, يا برهان شيخا به سعيد. A Madina Gunaasi norɗi hawiyama, nanandi a Faasi shaykhan bi Saidu. Allah na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, يا برهان شيخا به سعيد. A yo joomen ɓeydu diinan summa ilman, to saare Gunaasi shaykhan bi Saidu. So jolla na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, يا برهان شيخا به سعيد. A ɓe njaɓi yamiroore maɗa e kuule maɗa, Ilahi yardu min nuru Saidu. So Allah na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, يا برهان شيخا به سعيد. Wallahi Ilahi kollo yamin yeeso maɗa, e yeeso Nulaaɗo maɗa e bi Saidu. So Allah na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, يا برهان شيخا به سعيد. A salatullahi juldam duuɓo yiɗi, yo won e Nulaaɗo maɗa e bi Saidu. So Allah na wiiɓa Fuuta e Kasamasi, يا برهان شيخا Rabbi Sa'idu. Akaza aleɓe makko e sahibaɓe. Wa ali muhabbatin ibni Sa'idu. So Allah na wiima Fuuta e Kasamasi, njiya Burhana Cheikh Amdi Sa'idu. A ilahi naatno yamin jannatuji bi hurmati Ahmadin wa ibni Sa'idu. So Allah na wiima Fuuta e Kasamasi, njiya Burhana Cheikh Amdi Sa'idu. A ilahi nangu jungam min e yimɓam e jama'aram yeɗade to ɓe Sa'idu. So Allah na wiima Fuuta e Kasamasi, njiya Burhana Cheikh Amdi Sa'idu. A so Allah na wiima Fuuta e Kasamasi, njiya Burhana Cheikh Amdi Sa'idu. So Allah na wiima Fuuta e Kasamasi, njiya Burhana Cheikh Amdi Sa'idu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko yettude Allah tan e jamma oɗo mo ganduɗa hoore ma ko jamma Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E yettande Allah wonɓe sababu jonde ɓe, e joggitiɓe jonde nde, e fof en tan. E jagguɓe e jonde he ɓe woni ɓe Allah ardini ene cawtina sawtuji belɗi. Fof fof en jettama. E dariɓe gila hanki e jondeli baɗi ni, ene jogiiɓe Allah walli pelle ɗe ganduɗa hoore ma ko dariɗo no feewi, e almuɓɓe yaltanɓe Allah e Nelaɗo muɗum, e wurtinde jammaji Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam baɗi ni fof fof tan, mo wi ene limta juuma. So ɗum yawti, nde tawno ko renndinen ɗo ko jiɗɗen ko ɗum timma, en junnata ko e haala no feewi. So wona porfidde hen tan seeɗa, caggal jettoro mo mbammi o. Nde tawno, alhamdulillahi rabbil alamina, won ɗi dumunnaji fof ko ceerno men, Ceerno Ahmad Tijani, radiyallahu ta'ala anhu, ko ɗaɓɓiranno wuro ngo e yurtirade e felo maggo. Nde tawno ko rendoji mbaɗi ni mbeɓani en, ko wayni so yonti porfiten enen ne, jettinen message makko, jettinanen mo message makko e ɓesguji makko ɗi pop. Kono noon en jiɗano haalde hen boom, en jiɗa kadi junnade hen haala. Totten ceerno meɗen, Ceerno Mouhamed Thiam. E barkinorade seeɗa e konnguɗi ceerno meɗen Seydi El Hadj Mouhamadou Ibn Saïd, ɗi o facciranno e Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ko kanko jeeyi jamma o to Hadratul Ahmadiyati. Kanko Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kanko ceerno men Seydi El Hadj Mouhamadou Ibn Saïd, omo haala mo Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam to Hadratul Ahmadiyati. No Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yaltiri e Allah tabaraka wa ta'ala, e no wontiri Allah kadi tabaraka wa ta'ala. Mi rutto gila dow tan to Ba'ul Fardaniyati. Bismillahi. Nuqtatul Fardaniyati oɗo. Nde tawno Allah winomo, "Kuntu kanzan lam u'raf." Mi wonino kongu ngalu ngu andanoka. Ɗum woni Nuqtatul Fardaniyati oɗo. On waɗɗo présente, "Kuntu kanzan lam u'raf. Fa ahbabtu," ceerno men Seydi El Hadj Mouhamadou Ibn Saïd, omo haala ɗo oɗo, Haul Hubbi oɗo. No yartiri e Haul Ahmadiyati. haa o dartoyi e wonde alhamdulillahi denndaangal huunde, huunde ko Ahmad. No woniri Ahmad, no yettiri Allah, kadi no daasori kadi e nder Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo, o nuqtatul fardaniyati oɗo, gila kanziyatullahi, kuntu kanzan lam u'raf, fa ahbabtu an u'raf. Njimmi anndeede. Ɗum woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo siin, siin o waɗi ɗo présenté ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗi Allah wii mo, Yasin wal Qur'anil Hakim. Oɗo miim, bismi, miim o ko milkiyatu. Kala huunde nde njiiɗa ko jeyi. Jeyi o noon ko Allah tabaraka wa taala. Ɗum woni bismi o, bismi o ko ba'u, ko nuqtatul fardaniyati, kuntu kanzan lam u'raf. Siin o ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fa ahbabtu an u'raf, fa arraftuhum, fa arraftu ilayhim, fa bi arafuni. Ba o, o arti, ba o ya nuqtatul fardaniyat o, o arti fa bi arafuni. Bi, sa kalkin ko na sallam won ɗon, Muhammad. Ɗum waɗi Allah ewni mo to, wii mo, Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin, siin. On waɗi ga présenté Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, gila hay huunde tagaaka. Miim o ko miimu milkiyati, denndaangal ko njiiɗa ene jogii jeyɗo ɗum, jeyi ko tabaraka wa taala, ko Allah. Ɗum waɗi hankadi ne, gila hay huunde tagaaka, nde o muuyi tagde, o wi, "Fa khalaqtu khalqan." O khalqu o, o waɗi, miim o waɗi représenté denndaangal khalqu, denndaangal tagoore Allah, oɗo miim waɗi ɗum présenté. Sabu kala ko njiiɗa ko milkiya. Kala tago ngo njiiɗa ko milkiya, ko jeyal. Allah noon jeyi. Caggal makko, ko Nelaaɗo sallam, hankadi tagoore nde fof. Nde wi tagi tan, tagi ko Nelaaɗo sallam waɗi présenté oɗo siin. Nde fuɗɗi tagde tagoore nde fof, waɗi miim o waɗi présenté tagoore nde fof. On saha, o addi Allah, bismillahi. O darti hankadi ne jaati makko kanko Allah tabaraka wa taala. Arrahmani, ay oɗo Arrahmani Rahim. Ko oɗo waɗi présenté denndaangal gaga uluhiyya makko. Sabu kanko zaati makko e tagoore makko ne wata ko soccondirde en direct, uluhiyya makko e tago makko wawa soccondirde. Ɗum waɗi o waɗinor Arrahman, ɗum waɗi Arrahmanu ala arshi stawa. Nde o tagi leyɗele asamaan e nder balɗe jeegom ɗe tan, o wi ko o ɓamti dow arsh, kono ko Arrahman o ɓamtori toon. Wona uluhiyya makko, wona zaati makko, ko Arrahman. Oɗo Arrahman, o woni hakkunde makko e denndaangal ko o tagi. Kala mo omo gollondiri ko e nder oɗo Arrahman o gollondiri, sabu neɗɗo hay alaa fof tagoore hattande gollondirde e zaati Allah. On ɗum alaa. Ma Arrahman wona lombo ɗon tan, wona wasiɗa, nde ɗum newono ɗum, o waawde gollondirde e makko kanko tabaraka wa taala. So en njuutniima oɗo bismi tan, jamma o gasat ɗo. Ko yiɗde barkinoraade tan e ɗemngal Ceerno men Seydi El Hadji Mouhamadou Mansour no haaldata ɗo, haa o yarto e bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi. Denndaangal huunde, denndaangal, o wi hay gabbel zarra ene yetta Allah. Denndaangal huunde yetti Allah. Alhamdu, denndaangal yettoore lillahi. O wi ɗo ko hay gabbel zarra ko hamdu. Ɗum noon, en njettiri Allah nde dañɗen oɗo fartaŋŋe e oɗo jamma. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, eɗen mbarkinoro e haalde sifa makko, sifaaji makko kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e oɗo jamma. Eɗen ñaago Allah tan, yo Allah jaɓan en, yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri, sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E profitorɗen no mbinomi naane ni, Ceerno meɗen, Ceerno Ahmad Tijani. To ɗe dumunaaji fof omo haala ɓesnguuji dental ngal, surtout e nder Madina Gunaas, yo ɓe tinno ɓe ndutto e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Gila e inɗeeli men, haa e damborɗi men, haa e denndaangal alhaaliiji meɗen. Nde tawnoo noon, ɗiɗo jammaaji mbeeɓanaani en, Allah renndidini e ɗiɗo jammaaji, kadi mbeeɓaani, alaa e sago, profitoren heen yettinde message makko, kanko Ceerno, mo ɗaɓɓiri wuro ngo fof, nde darotoo e ruttaade e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, gila e alhaaliiji maɓɓe fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama Ceerno Mouhamadou Bachir. Jooni kadi en